Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Kori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en ela. Assalamu alaikum, am Fulbe TV, am salmini on ɗo sare witende Ker Mamma, ɗum ñoomi toon. Hanna Fulbe TV lumbanno mayango lumbi ɗon yehi ha sare witende sare Mamma, Ker Mamma. On gandi tan no gandi toon Fulbe TV rek addankolo tan kibaruji ɗi ganduɗa tan ko ɗon jinton nonde kibaruji labɗi, kibaruji pewɗi, kibaruji ɗi ganduɗa tan keɓani coɓe, keɓani hen hunde. Ko addunomin ɗo tan ko jaam tan e nder kibaru o min gadduno ko dewgal hungol dewgal addunomin ɗo e nder ɗum net Allah waɗi tan min ɓooyi nande wiite Ker Mamma gammu Ker Mamma e nder ɗum ɗon rek Allah waɗi tan alhamdulillah min gara ɗo te gandi ɓooyi nande gammu Ker Mamma te ko woni ɗo khalifa général mo gandanta aduna foof ala mo nanani fi muɗum e golle mumen pewɗe ɗe ɓe mbaɗanta ko julɓe ɓe e askano foof e nder ɗum ɗon rek han en mbaɗɗo feere tan ha jettiɗen ɗo place muɗum ɗo pour calminen ɗum on gabboto Fulɓe TV rek en nattade programme he. Assalamu aleykum ba salminama. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fulɓe TV arno ɗo salmini on. Miɗon bismo e sare nde jeeyɗon nde jeeya ɗon sabu adduɗon o sabu ɗemgal ngal yewtit dengal te ngoni asko meɗen miɗen on wiya bisimilla moɗon. Baba min ɓooyi nande khalifa général min ɓooyi nande sare Mamma gammu sare Mamma min ɓooyi nande ɗum kono Allah waɗi hoddirani min kewta ɗo han noon Allah woni koddiro Allah woni joom bawɗe kala ko Allah wi ko ɗum watta han min kewti ɗo han ha min jiidi he maɗo ɗo han min palno tan jewtana min seeɗa affaire Ker Mamma sa nani Ker Mamma ko honno ardi. Caggal bismade on e inde joom sare nde Alhaji Bun Allah waɗi hande ko min Ala Sharif imam sare Mamma woni khalifa o miɗen ɗum roni e jinnaɗo amen wiyeteɗo Cheikh Mawlana Cheikh Alhaji Mamma Diallo kanko woni ko diidi nde sare sabu ɗaɓɓidde maana ko anduɗa omo wuura ɗum tawa ina woni gurdam ɗam anduɗa tayiban taw ko gurdam labɗam ɗum woni remde ñaama jangina yimɓe ne'aɓe e l'islam o sare nde o naɓinde ko ɓuri capanɗe sare Allah waɗi o fofti ƴetti sare nde ko mawna amen wiyetenoɗo Alhaji Ceerno Diallo on woni afo makko gorko e ɓiɓɓe worɓe o ƴetti sare nde fodde duuɓi 4 Allah waɗi o fofti ligge kotirawo amen goɗɗo wiyeteɗo Alhaji Ahmad Ceerno te aduna foof andimo o liggima e kala fannu e wallu l'islam ha o helfi l'islam e Gambia ko ɓuri 30 ndungu ha waɗi alatre e ko fofti ko noon min fuɗɗimi joɗade min Alhaji Sharif wondude he inde sare nde fop gorko e debbo mawɗo e suka miɗen on wiya bisimilla min weltanima on yettade e nde sare min weltanima onne kadi huccodirde e moɗon kono ko adi fop miɗo ma tottatawo konngol miɗo on jaalo Abou Ba Daniel Leñol neɗɗo moƴƴo neɗɗo sawirɗo e ɗemgal ngal neɗɗo yahannoɗo ko moƴƴi o yahani ko moƴƴi ha Allah ƴettimo e moƴƴere ɗum woni Abou Ba sare nde noon sincuɗo o sare nde wonno ko fuutatoro o jangi to Ceerno Hamme Baba o wonduno toon e Alhaji Mashaid Gounas suudu wotoru duɗal gotal ha Allah waɗi ɓe ɓaari mawɗo o
artiga mum ga alhaji Mashaid yehi hande Sinthiou Madina Gounass ɓe ligganima en noon ko anduɗa e leñol ngol si tawi tan en fullini ɗum en nangi ɗum hay hunde en ronkani e aduna ko ittata ko neɗɗo noon ko wonɗa ko ɗemgal magal min ko woymi e leñol ngol rek eɗen heeɓi sagginorade ɗemgal ngal anduɗa aɗa wawi haalde e maggal ha gasa tawa a luɓoyaki hay harfu goto wona arab wona ceɗɗe wona jolfe koye pular rek wawɗa ɗum hebde kala ko wona ɗum a luɓoyto ɗemgal wawa timminde haala maka ha heddi pular ɗo en jottade ɗon tawa e nder sinsugol saare ma no saare nde ɗon woni Ker Mamma ko ni way tan no Ker Mamma ko inde mbama Sinthia e nde noon mbiɗa anen mbo sinjin saare nde ne Allah jeyti ɗum yo Allah yurme yafoɓe afa muɗum o jeyti ha no ardino ma ɗo ni an ko an joni wonɗo guila ƴeftuɗa nde on place ɗo ɗum woni Khalifa Général hande ɗum ko duuɓi jelu min na wayno ko hitande wotere mawɗo ko Sara Ceerno Idi joɗade toon o wonno ko on Ceerno Oumar ko fofti ko o tawi il faut almuɓe ɓe ne heewi wona Fuladu wona Guinée Bissau o yo ara ɗo o Sinthia o ɗaɓɓita ɗo arsike makko ko ƴettumi ko saare nde noon e no lamdotoɗa kam ni ko jam tan andi ko tampi kombo ne'anaka si o tottama hunde o tampat kono nde wonno mawɗo o ko needi holli yimɓe ɓe yimɓe jaɓi ndin needi tawi kala jooɗiɗo ɗo a tampata sa a tampi tan ko e sohlaji maɓɓe ɗi kono wona pour ko ɓe waɗatama mette aduna ala ɗo nde o diidi ɗo ko o wi men politique waɗetake ɗo so wiyama waɗetake wona pour ɓe arata ɓe haalde ko o wi o yiɗa yimɓe renta wiyana ɗum yewta kala arɗo ɗo fof jaɓanimo ne arat ɗo suudu ɗo so o yewtidama rek o du'ima jomum en yaha ha yimɓe leydi ndi e hoore muɗum gomi ɗum hay arowo ɗo sina naata saare nde wiyete nde saare kat ɓe jaɓata naggam ittani men noon miɗen e yimɓe ɓe tinnudema holludema caɗele ala he am saabu needi ndi mawɗo o acciri men ndi fof ina ndi reeni wona almuɓe wona hoddiɓe wona ɓiɓɓe wona taniraɓe wona baɗiraɓe fof na nani konngol kala ko imme ndu suudu ko heɗum ɓe woni ɗum noon ko yettere Allah ɗum ko yettere Allah wona bawgal bani adam Allah rew a etoto noon o walluma a etoto o walluma o holli men ko janngingol alquran duɗal ngal hollima ɗum o holli men ko ligge ay ndungu ari hande a yiyata ɗo hay goto fof naga ladde sa yi hande juma o tawino ko ceeɗu hay jibiri o waɗat yimɓe cee wonɗe ɗo hewɓe ara e juula tawta ko woni koɗo o wi men liggo ɗe ayi juma o juule ay duɗal ngal jange kala nokku yiɗɗo tabidde ko heɗi gueɗe tati basata haala ɓola jogota ko leydi gandal ɓolal anda ko anduɗa foof sa liggaki a yahata il faut ko kanji tati rentata a andat jaɓa janngude jaɓa rewde Allah liggoɗa foftoɗa foftina ko ɗum de holli men ko ɗum woni komin nangi almuɓe ɓe noon ha hande
ɗo teknoɗo ko ɗon rek si waktu yoni noddinama juuloyen si waktu yoni immoɗe ƴetton darsuji mon hande ɗo mi wima darsu sa wi darsu joni ruttima e arab sa ari e ɗemgal men noon ɗum woni rek jangde ya janga neɗɗo si wima ko mudarris wiyatama darsu jangguinowo mo wima art ƴettu darsu ɗum ko si tawi ko futatoro jannguɗa on kalima ɓettotatama kono si tawi ko Fuuta Jallo noon kamɓe ne ɓe jogii ko annduɗa ko yiiliɗa fof e pularoɓe ɓe luɓotoɓe on harfo ɗum woni an nutqu hande siko Fulakunda o wawama mbo firan si wona wowlugol hay siko Fuutankene janngintama ha o yetti ɗon o yanma nutqu ko wowlugol ndeke ko enen musidɓe ɓolɓe luɓodiri kono wona kalima mbo aɗa mbo konngol ngol annduɗa ala ngal luɓoyo ɗoggol ngel ɗum waɗi wimami wa pular so a faami ɗum a jangi ɗum walla a jangi e ɗe defte ɗe annduɗa ɗe joni Ijibna ɗe waɗi e pular a andat ala konngol ngol wawɗen luɓoyo goɗɗo moƴƴintinen haala meɗen xana enen ɓolɓe hande noon si wiyama pular na yaaji ngabon ko ɓena hen jamana ɓena hen ngallunko ɓena hen hal fuutanko ɓena hen fulɓe fuutana hen walwal ɓena hen kono ittani noon ko pular o koɓe gotum ko ƴiƴam gotam gili o ngal duɗal fuɗɗa ɗo e han ɗandi ɗum ɓooyi e ko yimɓe jolo ko talubaji jolo gandiranta ndewi ɗo ha han kamɓe kadi aduna e nana ɓe walla ɓe boni yimɓe ɓe gandiranta kamɓe ne machallah ɓe jii ko taki ha ɓe ndewi ɗo ko ɓe ɗum naftora ɗum kadi jamanu ndaw ko heewi o joguima duɗal gila o suwa heɓsare kanko duɗal makko koko adinde o jogoto saare o innira nde hoore makko ɗandi minen min heewani komin hutorto konngol Kermamma sabunte a naati e Jolfe minen ko saare mamma men wiyata a faami de kanko o jangini ɓe annduɗa ko Guinée Bissau Amadou Buloli en Buloli heewɓe Guinée Bissau hande ina toon udditi ɗumen so a lamdima mo wiyatma fondemama makko o koye alaji mamma ɓe ƴetti mbo so a yeehi Casamance ko yahanma Bignona en yahanma Badiouré en yahanma Ziguinchor e hoore mum yahanma Diagoune en yahanma Beelay en ɗe Asili en fof ko ceeɗe annduɗa mawɗo ne janngini almuɓe ɓe annduɗa goto fof ina ɗon jogii duɗal sa yeehi Diagoune a tawat ɗon Mamadou Aliou sa yeehi Badiouré a tawat ɗon Malem Sané sa yeehi Bignona a tawat ɗon Alpha Diallo sa yeehi sutu Sindiang onne ko ceerno Alpha ɓe wiyatamo kanko julnanno e nden juulirde suntubaji kanko on ko joola kono almami makko ko halpular ko almudu alaji mamma aranma noon ha jippanima noon fa tabarakallahu minen ɓe men janggini eɓe o janggini Fuladu kam mo lamdotoɗa toon wima anda alaji mamma hewani ko neɗɗo mo annduɗa sa yeehi Bansang sa yeehi to Ceerno Boubacar Bansang e defte makko ɗe o windi ɗe ma a yi toon inde alaji mamma samte ko mawɗo yiɗnoɗo gandal mawɗo yiɗnoɗo anduɗo ko fardu zaman e jamanu makko so haali a ittata so o windi a momtata ɗum Allah okkino mo ha minen ne ko he ɗum men mawni o naɓi men Fuuta
minen fof ko futatoro ɓiɗɗo makko jannguɗo hewande fof ko futatoro waɗi hal pular amen o ina ɗefa sertude e haalaji ga seeɗa kono noon jikku o e ƴiƴam ɗam kam serata ko hal pular rek e yewtere ma he mi nani ɗo ɓoyani mbiɗa tan sa wi kerman ma fayda natti he jolfe e haala jolfa te o kermamma ɗo mi lamdinoma yeeso ɓawo seeɗa ko hono mo ardi jamano mawɓe maɗa ɓe ko hono sara nde tigui wiyete no yettere Allah no fewi eɗo ko lamdi ɗa kam handi mawɗo nde wonno Allah namo rokkunoɓe o mari ɓe na jogui julfuɓe min o haaldowo e ma ne yayam ko jolfo jolfo noon si halpular ƴettimo ana wi saare kanko o wi ker andi ay ker o tawto e saare sabu ƴettete ɓena ɗo ara sosuɓe wonneniraɓe am ko sosuɓe wonneniraɓe am ko balwalɓe wonneniraɓe am koɓe sosɓe yette maron en wonneniraɓe am ko siise ɗum woni nene am ɓen si hawri noon halpular joguima ɓe goto fof wonko addori sa yi eɗen foole tan ɓurɗo funkude hen ɗemgal mum fof ngal yahata hande no heewi galle sa ari ɗon tawa ko ɗemgal gongal haalete ɗon ta ko halpularoɓe a faami ɗum waɗi jolfuɓe ɓe wiya kermamma ha fo tabarakallah kala ko barke naati tan hay sa fijiri hen hunde nde wonta hunde kono ko saare mamma nde ɗumeni caggal ɗum ɗon noon jolfuɓe ɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ina noddira ma ngeydem kermamma e si on tawi on ɗon ɓuuri yimɓeɓe ɓuuri sawirde e ɗemgal ngal andi on toujours a innat suka ma wiyamo Ahmad mamma ko ara wiyambo Oumar wiyanmami Oumar o yaata ko ɗum addi ker mamma e saare mamma kono ko saare mamma no woni lasli mo annduɗa ɗum woni cosano ok ɗon laaɓi joni hay jo affaire pulago ɓay pulago koko yaaji ha joni noon a yiyat ko heewi hen fayda yimɓeɓe kala han natta e haalaji woɓɓe so an comme affaire on kan ɗum ɗon ko hono jiruɗa ɗum ɗon comme gomɗude hoorema andi woɓɓe mbawi yidde hoore maɗa takani a andi goɗɗo kono a yiyat han ko heewi hen tatɗe hay ko jolfo walla ceɗɗo walla hay soko joola sah hewɓen ta yiyat ko gandanta ɓe ponkata ko mumen kono bete te onon ko kilifaɓe onon ɗon gandi affaire aada e cosaan te neɗɗo se naati hay aada e cosaan han neɗɗo dal kala ko bonɗa mi sikku ɗum goɓɓum ɗum ɓuranma so ko hono jiruɗa ɗon noon heewi mbo yiiɗa na yaha taw ko maccuɗo si haalama noon konngol ngol suwa yetto a sikkat ko bonnuɗo haala ka tawa ala presque so majjani omo majjina te majjino o majji te o tinani omo majjina ɗum woni wona haal pular resoyoɗa e nokku goɗɗo weddoɗa to ɗemgal ma ngal te tawa noon tottuɗoma o ɗum ko jinnaɗo o min hande si tawi mi woni haal pular ɓiɗɗo am mi haaldatamo pular ko ɗemgal gongal tottumomi si o wowi ngal o wonta ngal ko ɗum woni majjinde hoorema ko il faut ƴetten jangde nde ɗemgal pular ngal haalgol ngal ni tan takata ngal ñiiɓa il faut que ruttoɗen e kolo wiyoton ɗum de eyyi mbo annduɗa sukaɓe na ɗum jangguine sa yeehi comme Égypte en joni
ɗemgal pular jangginama joni ha ko ƴetti ko amma yatasaaluna ha yetti less ɓe ɗum waɗi tafsir e ɗemgal pular ɗe defte na woodi andi janguɗo ɗum ko taki alquran o ɓooyiɗo ko omo jange ɗemgal ne si tawi ngal janggama ko mawɓe ɓe gasi fof ngal daroto par ce que woni ko ñiiɓi kono si hedditima ko mawɓe tato wonɓe ɓe ga galle re halta pular ko heddi ko fof ko ɗemgal gongal ɓe luɓoto tawde haalde e leñol ma e jamanu hande koko satti kala ko haalɗa ɓe wiya kaari ina fooɗa naggam kono ɗum si haɗima noon moƴƴinde lesma a majjini galleji hewɗi hande pular haaltake toon te ko ɓiɓɓe hal pular o sa wi nden leñol am sikkuɗa ngol mawno taw ngo rutto caggal etoɗen jangginen sukaɓe meɗen ɓe ɗemgal men ngal ne en ɓe kadi e needi halpular joni jooɗima ɗo ha aada maɓɓe na heebi majju ay si dental hande mawni tesketoɗa ɗemgal halpular pour ngal hutore ɗon heewani par ce que ko yiiɗa ko ɓurɓe maɓɓe ɓado wiiɗa ko ɓen haaldata pular o a wiyat joni ɓen ɗon mataw kamɓene ɓe nani ko haalanmi ko tan ko ɗum ɓuuri heew hande a andata ɗum ɗon ha men wona miɗen hettomo media walla noddon yimɓe wiyonɓe yoɓe haal pular taw koye baafe ɓe woni ɗemgal ngal il faut ko yimɓe ɓe serti ko foof yo eto kam sañane anda kat an Fulakunda o yette Mbaalo e yette Balde o e yette Diallo o e yette Sy o e fof yoɓe andu ƴiƴam gotam dogata e maɓɓe kono wata a wi min komi yette Bare ko minen hay goto ɓuura men na en tampini de andi leñol ko tampinta ɗum fof ko kongu mawninkinare goto fof wi abbota ko goɗɗo goto fof jaɓata goɗɗo jangginamo joni sukaɓe ɓe si tawi joni mawɓe ɓe joɗima wi sukaɓe ne ake suka ko holla ko kaset de nde men yewtere ɗum ko ƴettata ɗo ko kaset seɗɗa ɗum yaltina ko ɗum yaltata sukane jamanu mo foɗɗamo o neede hollamo aada maɗa hollamo ɗemgal maɗa sa woppimo ha woni mawɗo ko tebi ko ɗum o yarata te toujours neɗɗo wonanna yenna hoore mum tawatinani sa joɗima wi hande sukaɓe ne'aki hoɓe ne'ata ɓe hoɓi jibini ɓe ya wi joni yo lawol ngol ne anma laawol ɗum woni luwa ko kala wiyenna ɓe police halpular anndano halpular namo jaranno so wiyama hande ko police o haro taw o hattanani ɗen gacce alhayau wal imanu qurina ida nusi alhayau rufi al iman ko gueɗe ɗiɗi Allah ina ɗe mana sindidiri konngol nelaɗo gacce e limanagal sa itti ɗum e diine jomum jogaka haydara neɗɗo si ala gacce e leñol mum to wona toon haydara ɗiɗo ɗiɗi noon nelaɗo wi si tawi gacce roccitama tan ya andu jomum alatani limanagal mbo ala limanagal kala ko yiɗi haala e diine mbo ala gacce kala ko yiɗi haala e leñol mum ɗum waɗi il faut helifaɓe ɓe yoɓe rutto ɓe wakkilo ɓe walla hoore maɓɓe sabunte neɗɗo a ala donoma janggo mbo haalirteɗa si wona ɓiɗɗo ɓesgore nde nden noon sa joɗima wiɗa joni hay goto mi anda ɓe wiyata ko démocratie mi anda human right no ɗum ala ɗo kala yiɗɗo ɗum aljanna ɗaɓɓata
human right ala he aduna démocratique ala he aduna lamdom ko taki ko wimami noon a jibinte e ndi leydi funta ɗo yaade ɗo ɓe ya ala ID card ɓe jippinma te ɗo jibinaɗa nden noon leydi wondi ne wiya sana siɗa naata e am sa jogaki kayit naggam a natta ɗo ko hoɗum nden heɓɗen e aduna joni aywa joni si tawi a wi joni an ko human right yiɗɗa walla ko joni fof kon kay jaratano siɗa yaha Amérique ɗaɓɓa visa enen foti e aduna hay goto fota tampo haalaka noon ɗo jibinaɗa ɗo a heɓani kayit jippineɗa wiyeɗa joni jooɗoɗo a ala kayit wiye joni a heeɓi hoorema wiye aɗa he démocrate eɗen foti ƴewtindo won toɓɓe ɗe tubakoɓe addi e men yo en nanɗe kono si en gomiɗe tan ko tardema addanta en a yiyat joni suka fotnoɗo teddinde kelifaɓe mum ɓe woppa sa haali ɓe a joni ko de kala ko weeli neɗɗo waɗa kala ko welma haala mo ɓe wi sa haali ha haari haala ha haara sa heyɗi sa heegama ta a nimsat mi anda siɗa nana on Pulaar haala ha haara sa heegama ta a nimsat irtan min ɗum ɗon sabuna haala ka luggi wawi Pulaar ɓe gandanta so ɓe nani ɗum ɗon tawa ɓe kumpa ko ɗum firti ɗum woni wasde needi ay si neɗɗo ne'aki o ala gacce ko yiɗi fof waɗa elejol makko ko yiɗi fof haala e nder ɗum ɗon sah a haali fi gacce ɗe a haali affaire pulago si a woni no neede ɓiɗɗo maɗa ha wiyama jo ko nabgo ɗum police a wino ɗon fi a haali ɗon mbiɗa pular ta ɗum ta ko pullan ɗum gacce ko gacce tan so ko ɗum way tan no fulɓe dal kamɓe koɓe ne'anno ɓiɓɓe mumen ta ƴoɓe jottade laamu walla ta ko taki a mbiɗa si a naɓi joom si a ne'ani ɓiɗɗo maɗa ha ta ko laamu tawama en ko police ta pullo ɗum ko gacce he muɗum a halno ɗum ɗo yaaɓa ko ɓawte ɗo so ko ɗum wonno min faala pirtanaka muɗum ko firtukol ɗum no weeɓi Haalpulaar si wino ɓiɗɗo makko ya waroye wuro o waloyat toon ya waloy ga wuro nayi toon o walta hande sa noddi ɓiɗɗo ma a wi mbo ɗamuɗo nela e saare wonde ko wiyatama mi ala ko yarumi so comme cikkuɗa no ɗum waɗi ɗum noon ko on ɗin duuɓi walla on jamanu e o ɗum ɗo joni ɗum ɓay sansima ko taki a ko waɗi ɗum jamanu sansaki ko yimɓeɓe sansoto jemma e ñalowma naɗo o sansanani en de ko enen sansete jikkuji meɗen ɗi joni bamma fotannoma nel wonɗo nelma ɗa andi ko galadde neleteno joni aɗa nela e école walla aɗa nela e madras walla aɗa nela e daara alquran arta tawa bamma Allah waɗi a dañi sens omo wuuri ɗum ko addorɗa yi'a hen ko yaworiɗa jinnaɗo ma o bamma e fannu fof noon kono si tawi no needi e gacce na woodi kala ko adduɗa tawat ko ɓural wonande jinnaɗo ma o andi a jangata ɗo ha he université angale jippoɗa o nelma wuro waloya aɗa ɗum waɗa o nelma janggoya alquran wiya ka hafisa alquran o wima joni ya walanoyam ga wuro ha subaka ko hoɗum yiiɗa ko joguiɗa ko mbo tottuma ɗum jinnaɗo maɗo ɗon ko wasde miijo wasde gacce nattotira neɗɗo wasde miijo moƴƴo joni noon si tawino ko saret mbabba haɓɓata saret mba nawma hande ko neɗɗo o foɗata saret o ɓiɓɓe ɓe jola
haydara non waɗani ɗum si wona ngel bureyel tan de hay si ko ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa ɓe hande yaaɗo université arti nama ɗo jippinana saku maaro e mbo wonduɗa o galle jemma e ñalawma mboma liggano a wiyat on o wona dara ɗon ko yondinare o holli jinnaɗo sabunte ɗi Allah totti en ɗi yiɗɗen ɗi e aduna innama amwalukum wa auladukum fitna te ko ɗiɗiri yiɗɗen heɓaɗo jomba ɓeɗa heɓa sukaɓe heɓaɗo digiriji ma heɓaɗo halis mo gasata ɗin ɗon ɗiɗi Allah wi ko ɗi fitna wonande on fitna ɓurɗoma hande hew ɓesgure fof ɓurma hew ko wiya toon ko caɗele si tawi ko oɗon tubakoje mon wiyon probléme ayi ɗin ɗon noon ɗin ɗi luɓoto ɗon noon wiya probléme walla soo walla bikos ɗiɗo fof ko luɓiɓe ɗiɗi wona pular hande joni onon journaliste je ni yafo ɗon kam toujours a nanat hen neɗɗo haala ha ɓoya wiya ɗum ɗo nde mi anda no pular wiyata ɗum kono noon gonga mo neɗɗo wawa andirde fof kono no waɗirton ni na hasi hawron hande e mawɗo goɗɗo mbo wona min tawat kanko ne omo nani e ɗemgal ngal te ko gotal de hande somi yeeyi no fula kundaɓe miɗo yewtida e mabɓe woda dari ɓe wiya i o de mi ɗale o mimi nanta ko o haalta te ko haal pular haalata eyyi tinnoɗen dal e sukaɓe ɓe moƴƴinanen ko e men min de mi jiyetaki joɗotoɗo e o jamanu no wiya sukaɓe ne'aki ɓe moƴƴat ko mawɓe yenna ɓe sukaɓe so wajibinde ko ɓe ne'ata darotoɓe na yennana wiya sukaɓe ko kamɓe jibini ɓe neɗɗo noon fota yenno hoore mum hollen ɓe aadaji men hollen ɓe no mawɓe ne'iranno hay minen jamanu mumen jangganno alquran e hande janngoɓe ɓe alquran ina serti jemma e ñalawma andi minen komin waɗanno faaro komin yiɗiranno hande neniraɓe amen ɓe ko saño takkete ko saño ko pour siɗa surtina lacciri walla ñeele kon saño ɗon ko kon ɓe hoosantama ɓe waɗanma ɗon e nokku kono ɓe jombini hoore maɓɓe ko fof renti ko ɓe nokka hen saabu jibindema ɓe tottuma ɗum ɓe wiyata ko hakke ñamata joni noon si neɗɗo salminima yurnoto taw ko hombo si tawi ko booliyel waɗangel ga less ɗon fuɗɗama wi bisimilla wonani mawɓe waɗanno mawɓe ɓe yurmino en ɓe wallahi sa yiɗi ɓesgurema ane aɓɓe ko ɗum tigui woni yidde mbo ɗum woni yidde leñol ngol haal pular tigui si ne anima ɓiɗɗo ma hay si a daari mbore so o daari mbore mbo andi ko haali so ƴeewimo joni yimɓe naɗo o andat o daaramo darɗene wata yetto ɗo wona place suka o andat walla addanam naggam te tawa ombo yewtida e yimɓeɓe suka ne'iɗo ne'aɗo jinnaɗo nambo wawi dardere o anda ko wiyatamo ya addan hoɓɓe ɓe ndiyam kono joni si wona haal ha to dow ya addanoyɓe ndiyam ɓe andata jiitere ko ɗum taki ɗum noon ko aada men mbo anduɗa o ko moƴƴo ne annoɗo ko on woppuɗen sukkere wallahi kala ne'aɓe ɗo toon haysi neɗɗo daarimata hay sa daari neɗɗo tan a andat ko o wimako yiɗano yettade sukkere to tan kono ɓaya haali fi sukkere a yi joni tan fayda hay ɓe tubakoɓe ne ɓeyɗo ɓe jaltini ɗo luwaji ɗi gandanta ɓe mbi hay sukkere sa ɗum joni ko wayno rewɓe yaade sukkere nen ɗum ɗo woni ko gandanta ɗum tampina yimɓeɓe no bete wona seeɗa walluma jibiŋe si ɓe jibina wona caɗele mumen toon woɓɓe wetidinne
ko heewi ɓe kalenta ko gandiranta ɗum taki han luwaji ɗi mbaɗa compétition e haalgol ɗo ɓe mbaɗa ɗum ɓe gacca ɗum waɗa ɗum bano ɓe mbiya ɗum ɗon ko aada e cosaan wawata ko waɗede way hayno imam fati en fof ɓe calino sifa ɗum fof toon to Kombo toon te honno anne ɗum cikkuɗa ɗum ay tubako ko Allah haali koye alquran rek ɓe weletake en mukti sowona e rutti ko meɓɓe waɗi en andi meɓ horde nde ala haydara yiɗa nangude dammuwol sikka horde nde na waɗi tawa haydara ala toon wawɗo joɗade leydi wondi holluma sa ala kayit ɗon a arta a yata hayɗon jaɓɗen ɗum ko haalte ɗo fof ko haalis o rek sowona no haalis tan en ɓooyi hawrude e haala eyyi sa haali ɗum walla waɗi ɗum nani te ko ɗum ɓuranma haala ka ko ɗum re woni ɗo ko si tawno ko masala l'islam lamdodirteɗo si tawi ina yamira walla yamiraka sa yiiɗi waɗa sa yiiɗa woppa kono noon en jeeya ko emen ko ɓoggi woni e daaɗe meɗen ɗe waten ay daseteɗo o alatani hankadi feere ko ɗo rewete haysi koye guiye o rewna bay fos way tan no tubako ɓe wona sa dis ɓoggol ɓe waɗani en de ko jamdi cahan taƴani ndi joni de ɓe waɗi feere ha sukaɓe ɓe janggi ɗemgal mabɓe ani ɗum wanno nelaɗo wi en ɗaɓɓoye gandal walaw bisin hay sonno ko leydi China hay julɗo ala toon so on nani toon gandal yi he ƴettengal harbul lisan aroyta eɗen luɓo ɗo eɗen wiya harbul lisan ɗum woni koye ɗemɗe yimɓeɓe haɓirta hande ɗon tolna o lelna ɗum ɗo o wiya ala o ɗo adda ɗum ɗo andi si tawino nde ɓe totti en tan wiide yo en suɓa ko e meɗen ko yiɗɗen sen ruttino e alquran tan no eɗen fofti hay ñawore wotere ñaweteno ke nde heɓa daña appel eyyi ko wiyaton ko appel immintinde haala e pular sa dani ɗum tan e hunde wata lamdo si gonga wonno toon rek hay goto ha ɗum immin ɗum woni alquran kono sa yeehi noon ha wiyama si neɗɗo yuwima wata yopto so lappima wata yopto yaato kaari ko ɗon hankadi en jeeyatani ko emen neɗɗo meɓɓuma susa yoptade wiye ko taki yoptiɗa hanno araɗo ko minen jogui doole joni fayda en gari he humnugol yewtere mon nde ɗon ko mi yiiɗo place ɗo gandiranta ɗon ko comme ko ɗo heede juma ɗo ni mbiɗa andi nawi bo yiɗon seeɗa ko mi anda ko ɗo yimɓe poftotono ɗon kamɓe juulirde nde comme ko duuɓi jelu nde juulirde e dari ɗo nde juulirde nde si tawi fof juulirde nde ɗum taw miɗo woni suka tokoso seconde julde mawde wonde nde ɗo ko time laamu Jawara mawɗo o diidi nde time Jawara nde yeehi nde ha liggey Allah gasata nde o fofti ɓiɗɗo makko wiyeteɗo Ala Ceerno ƴetti ɗum ɗon noon hande si tawi aɗa ɗum wawi wadde rendinde yahade duuɓi 40 eyyi kanko mawɗo o ko fodde ko dumunne mbo o liggi o e dumunne Ala Ceerno e dumunne Ama Ceerno ko duuɓi 27 o ya ko 4 mawɗo o ɓuri 16 en joni en noon hemno ko wiyete ko tuba ko wiyete ko sponsor ko walloɓe walla ko o juma hay mbuɗu goto natani hen nde mawɗo o liggi ha o fofti taw wonko o batteli men ko o wi men o juma miɗo yiɗi
warñede mon e warñede am mi yiɗa hay goto winduɗo neɗɗo leetar pour yo addu ɗo ballal ga juma ko yiɗmi juma o simi immima ɗone warñede moɗon reme oɗon liggo kono miɗo jogui galle bakaw yeeye galle o totta noon kambo Allah gaynituɗon juma o Allah waɗi ɗum waɗi koye jamanu ala ceerno kanko ne o si'iningol konngol ngol kilifa o aɗa andi kamɓe ɓe ɗaɓɓani aduna to ɓe ɗaɓɓata to ko toon himan rayid woni toon woni heɓgol hoore maɗa ma tastahil anfus wata laddatul ayun lahara galle mbo annduɗa a mahata a defata a taƴata comci a mahata a watta foɓere kala ko yiɗɗa tan Allah tottuma ɗum kamɓe ko ɗin galleji ɓe ɗaɓɓo ɗum wanno o wi yo galle makko bakaw yeeye o darani tufunde o darani kalis heɓoyteɗo hen luwas mbo woppata ɗo wata jaranma ɗo lelotoɗa ɗo o wi te ko ɗum men waɗine ɗo miɗen hen yetta Allah noon miɗen yetta goto wiyeteɗo Souleymane Thioune ko Banjulnajo ko Nowe o wonnombo liggo kanko mahi o juma butut mbo mawɗo o yoɓi mbo o wi ko mawɗo o yiɗi ko o yiɗi taransu ko wiyete ko butut single butut o meeɗa ɗum ɗo yob ti kanko liggi o juma hawgasi bure o meeɗa ɗum ɗo ƴettu si wona kanko ne ombo ɗaɓɓana hoore makko lelde ɓuɓnde Allah waɗi kanko ne o fatima kono ko Banjulnajo Angol Sine jarama Jeff ko ɗum joguiɗa ɗo ko ka mbajotoɗa sukaɓe hanɓe ɓay gonga ɓeya ko wayi tan no diina o mi yani sukaɓe ɓe ala fonkude mono bete kono ayiyat ko heewi entaɓe wona ɗoftiɓe ɗum no bete te aduna han andanake wajuyeji mawɓe ɓe ko ɗum sukaɓe ɓe jitta woɓɓe hemumen ɓe jitta ɗum ne so ɓe nani ɗum wonno ɓe hakkilji mumen wawi sansade ko hoɗum keɓɗa ɗo ko jewtanɗa sukaɓe sukaɓe ɓe de si wona hollude ɓe tan kamɓe jeeyi siko mawɓe ɓe haala nanno yoɓe andu mawɓe nanina gasa si tawi ko ɓe haalirta kadi ko nafoore maɓɓe yoɓe andu ko ɓooyi fof gasat wama indakum yanfudu wama inda allahi baqi kala ko wawɗen ɗo renndin gasat mbo gaynata o ko goto ko Allah miɗo ñaago kala haalo yo o miijito hoore makko o miijo jinnaɓe makko haala kam kala mbo haala wurni ɗo sa deƴƴi tan a heegete de kala liggantoɗo Allah noon il faut ƴetta muñal ɓaade ko nelaɗo woni mbo hisani e haala e waɗede ha Allah waɗi o yeehi kala ɗaɓɓuɗo ɗum ne a tampini hoorema miijito tan fondoma neɗɗo simbo ara wona e limce waɗete wiye aɗa andi ɓiye o ala inde ha kay kaari heeɓi onon hono wi toon ɗum wona boobo walla denane ko haala pular ayo fulɓe Fuuta witama boobo en heɓanama boobo siko Fuutankoɓe wima yi o heeɓi cukalel o arde inde cukalel mbo fiila ara ñalngune kadi wiye injam moɗo kaari wiye kaari injam ɓeeɗa wima o foftima ɗandi aduna ko tampere woni ɗo sa ñonnaki a ɓornotako sa fawama sa safraki a sellata
sa ɗaɓɓani a heɓata on wona ko galle tampere ɗum waɗi halpular wima kaari de foftima kono hen mawɓe ɓe no ɓe haaliranno ɗum tawa sukaɓe andata kaari timmi siɓe funti ɓe wima kaari de timmi andi hankkadi ko waynodira rek ruttoɗa e cosaan a arnoɗa fiila limce aɗa hoota kadi ɗa fiile limce wona wutte wona paɗe wona kufne ko noon kama bada'nakum tawad Allah wi hono no fuɗɗor no arino ɗon ni premiére aw arwande ko noon kadi ruttorto ɗon nden noon haqqilantagu ina hen moƴƴi ha arti e haala ko ɓuri wa danseur fof ɗandi mi luɓima haala danseur ko haala hoko yo ɗon ko français a faami kono ko ɓuri sattude fof ko haala ɗum waɗi Allah toujours o haalda ɗe haalowo hey an haalowo o ko haalata ko sa waɗani ɗum yawmal qiyamati ɓe simi lappiɓe loocol gotol an ko ɗiɗi waɗananmaɓe ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan indallah aɗa haala ko a waɗata aɗa haala ko a waɗata Allah wi sa ari a tawi kam ɗo ko dabul waɗanmaɓe no fenade haalde ko a waɗata jiiɗa tawa e fenade de haalde ko a waɗata min si tawi mi walma ɗo waajade simi immima ɗo tan mi wayno boddi gandal ngal yo waaju mbo waɗannomi o mi ɓolima ɗum kono welami wa anni mi waɗa ko weli kam mi haala ko weli kam te tawa min miɗo tattanno alquran Allah wi onon ɓen siforiɓe ɓeni yawmal qiyam onon ko looci mawɗi waɗete ɗon o wi an mbo anda onon lamɗo fasalu ahla dhicre in kuntum la ta'lamun hay goto ala hujja yeeso jomiraɗo sa andi no aɗa haala waɗani sa ande a lamdaki o wima fof mi tottinoma to aduna yo Allah waɗanen jaam fulɓe TV toujours komi waɗoɓe ɓe toujours miɗo winda e maɓɓe ha arti noon e en ayi ɗo luɓimami ɗo konngol ko saabu hettagol fulfulde France meeɗa kam dat ko ñagotomi kadi pelle fulɓe wonɓe ɓeeɗo koɓe heewi fo yoɓe rentu ɓe wona gootum ɓe anda ko ɗemgal gotal ɓe haalta samte mbiɗo nana ɗo ɓe wiruma minen ko e mojobere naggam men woni ɓeɗo wiya ko ɗum ɗo men woni kaari woni ardiɗo amen kaari woni ɗo ɗin ɓen foof yoɓe renture ɓe anda koɓe gooto ɓe wurtina ɗemgal ngal jangguine sukaɓe ne'e sukaɓe bonani neɗi de hay siko goleyel singel haari rengel latat kono noon ngel ƴoññete ha kadi ngal aɗa hen waɗa ɓoggol ɗahuma yo Allah wat jaam miɗo salmina joguiɗo machine o kaw guiɗaɗo Samba Mbaalo guelajo Mbaalo Mamadou Salif Diallo an kam ka yette ba yette Balde Omar Balde miɗo on yetta e yewtere nde miɗo ñagone kadi heɗotoɓe ɓe anda fuujotoɗo ko haalowo haala welani aɗani haalira ɓurɗoma nande haala ka inama heeɗi miɗo ñaago noon yaafuya kala ko nanɗon hen ko anduɗa wona sawab andon tan ko neɗɗo rek no maɓɓe ni woni ko yewtata mbo hen wawi hebde juumde so o juumi jaɓane kam so juumre ala hen anden ko to Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani.
toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini ri jangen itten majjere mo janga hande no ani Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani toroɗen Allah yo fewnu en e laawol